ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gawe nane fasudeɓe guetema korko ƴela jabbi jala kon waktu yoni ha tolluma ñalbi kame winde boɓala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal batu jagoɗe hanki o hoorejo leydi Sénégal toɗɗima patron keso mo douane leydi Sénégal kanko mawɗo leydi ndi maw ummina lappola ngol wo inniri faggudu hakkude Kaolack Kaffrine Kédougou Fatick ɗum latoto ko sappoya tati ha sappoya jeetati nduɗo henna lewru to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani hocci lana mum ndiwaw gam yaɓande toon to Arabie Saoudite tawtorede jonde some arab yuɓɓintede tona ma en ketto kabruji men musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe nderguiti werlaji tati blende tawɗi werlaji jeyno ɗuma ko ministre mo loni accuno ɗum toon to kamumen mo kiidala joguiti ɗum ɓene hobel mo alse wat taweteɗo toon to kiidala to leydi Guinée Conakry 500 millions koppreje franc guinéen woni ko waɗa e hoore walla mbiyen dande couleur de pivi wonande on koninke dogɗo kaso kala jiiɗomo kam rokkete oɗon a haalisa kabruji men mana en ha to Togo Nigéria man jaa to Côte d'Ivoire Ouganda Tunisie Égypte Libye kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal danawal kala ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune safro rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Djiby Sy Allah ne luɗu ɗum gandala e hattani yaltini dendagal mborosaji kewɗi gonoji nder reedu neɗɗo tawa reedu mum seekaka ko leɗɗo o rokkanma so tawi a waɗino wirumani fof yalta ha laaɓa ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati refeni yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo ko sappo e jeenayi refeni yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna so tawi a waɗino wirumani rafiji kewɗi sanne ma jaltuma ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawrani rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago kala e on fannu kadi omo jogui muuɗo hirda ceerno Djiby Sy so yeɗanama ka miskino a safruma ha mbiya wen kawa hay mbuɗa yoɓani so wona gondude rafiji ɗiɗi mo seydineji bahliti hoore mum ha habba walla on janowo borogal ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihar ko bawɗo listihar sa hannimo inde ma inde nene ma o haala ko wone ɓerde ma ha cikka ko hen hoɗi wonande waɗanteɓe listihar tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde nayyi CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere uguya ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave ko numéro Orange Money ko numéro makko kadi appel nder leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi noon ko yiɗɗo yewtude makko to banggue WhatsApp numéro makko ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mumma base makko tawateɗo nak fenne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon min yittono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha tawate koto Agname Siwla galle makko ne tawe dande goudron waɗɗade direction Wave mawɗo mo Agname Siwla dendagal otoji paaɗi Dakar ko damal galle makko wirtoto ummide Dakar ne payi Fouta kadi ko damal galle makko wirtoto ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo addi leɗɗe kese pula hen leɗɗe so tawi a hutorima ɗum wonduɓe seero a settade seero ha laaɓa itta jonkoto gonɗo e reedu maɗa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbadda e ata e dendagal mborosaji e rafiji cabotoɗi ɗum faiblesse sexuelle foof ene itta ɗum ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande jeenaya yarkoma hitande ujune ɗiɗi jeenayi jolal jaafuɗon hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar tokkarallagal Weltare TV ha mbawon lardinate won ɓosoji ko musidɗo mon Saydou Abouba hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall ƴetti laana mum diwa subaka hande o gam yaɓande to Paris laamorgo leydi France gam tawtorede sommet ko fati banggue finance mondial nden jonde jogorde laatade ñalawma janggo sappo kono kadi janggo kanko mo lindi Sénégal ma wo tawe toon to Arabie Saoudite gam tawtorade sommet juɓɓinteɗo toon to Riyad ɗum waɗata ko 12 ñande aset paduɗo e no so jomiraɗo haaji kanko mawɗo lendi o tijja e nder leydi Sénégal ko ñande 13 nduɗa hen lewru ndu gonɗen ɗon mawɗo leydi Sénégal pibɗo wadde jillu mum faggudu toon to Kédougou ha faynma toon to Kédougou Kaolack Fatiga ko nonne kadi Kafrine ɗum noon ko ñande 13 ha faynma 16 nduɗa hen lewru taw ko yuɓɓinde toon battoji jagorɗe ganduɗa taw kadi ko faggidde walla mbiyen ko tiggidde yoga e ngaaluji tiggiɗi kono ne kadi e uddidde gueɗe kewɗe taw ko gollaɗe nder diwanuji ɗi kala ɗum noon kanko mawlendi hanke batu jagorɗe o wakkili hoore jagorɗe makko kame jagorɗe kala nde keɓonto ngol lappol faggudu ngol heewi wadde kala saaha yoga e région ngaji
tawiteɗe ndera leydi ndi Sénégal batu jagorde hanki kanko mawɗo leydi Sénégal waɗi toɗɗale kewɗe no fewi ha tenti noon to banggue douane leydi ndi Sénégal kankon biteɗo Mbaye Ndiaye woni patron gardiɗo dadiɓeɓe faggudu leydi Sénégal wo lomti ko biyeteɗo Abdourahmane Dieye kankoɗo saaha noon jokti wolande sawru ndu ganduɗa taw ko directeur général tambiɗo e foɗon fanno so wona ɗum ko toɗɗale kewɗe hanki mbaɗama e ɗiɗon fannuji ɗum ko caggal décret mawɗo leydi Sénégal toɗɗade gardotoɗo Sénat oɗo saaha mo gonɗen Abdoulaye Sylla kame yaadiɓe mum kala ma daro ñande altine paɗoɗo e no cuuta juuɗe gonda wonandema jogoro taw kadi ganduɗa ko jaame kisal ngal ɗon cetal bitegal Sénat Cheikh Tidiane Coulibaly woni toɗɗaɗo to conseil constitutionnel leydi ndi Sénégal ko wona ɗum ko wayloji goɗɗi kono kadi ko gadduɗi haala kewka to banggue wonande juɓɓingol sumgoji e leydi ndi e jiiɗe ɓen a dawriyankoɓe ene gasa taw won gueɗe kewɗe cuuɗi hena finoɓe to barñe oɗo saaha kay ɗannotto ko guitel gotel noppi nana dari ɗum ko caggal nde sukaɓe mabɓe kala saaha batti ɗon tufde yarude toon to Europe ɓene guiwa Mali ɓene guiwa Guinée ɓene guiwa Gambie ɓe koye nder leydi ndi Sénégal barñe ko nokku lobbudu awoɓe ɓe lebunkoɓe ko ɗon tan hewɓe koccata laaɗe ɗum ko caggal nde laana immi ɗon ñande 4 5 nduɗo henna lewru ndu gonɗen taw ko yidde faade toon to Espagne ɓe majji koye nder maje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie kono kadi caggal ko ɓoyano ko wallana yuwi toon ha ganduɗa sappo e tato fittandu jiita hen ɓen ko toon mbira hen sukaɓe rewɓe jeeɗiɗo jeeya koye nder galle goto kono kadi caggal mum laana jiwnoka ɗon ɗo plage mo gaddaya ha tato jooli hen kanne kadi ne jolino ko ɓuuri hewde ka to noon ne wanno temedde tato neɗɗo kono e kala saaha e kala hojom walla kala seconde won ɗaminiɗo nande kabaru mo fewani ko fate banggue ɓeena iwnoɓe ɗon yaaɓe majjiɓe e nder ɗeɗo henna maaje kaɗɗe taw ko sukaɓe yiɓe ɗaɓɓoyde gurdam goɗɗam ko wona ɗam ɓe guuri e nder leydi ndi Sénégal kono hoorejo leydi Sénégal Macky Sall erima peeje kala batteɗe haade ɗo henna gueɗe mbawa a dartade fulɓe noon mbi kala kada haal ko jenaneɗa sonan tan ma dañ ko watti ndi ɗum jeeyi sababu noon biteɗo Samba Sine mo ganduɗa ɓuurandirede kucca hakkude mum e Aminata Poté ɓe ganduɗa ɗiɗo jogorɓe darade yeeso tribunal ɗiɗo kala gonno koto jayde wiitede TFM oɗo saaha noon caggal nde kuja yaltini konnguɗi mum kanko wona Aminata Poté o holliti on ko haali koko feni e dow inde makko gila août noon ɓe ponno yaade tribunal dirtina ha jeetati ndu lewru hanki o dirtinama hanki ha nogasi ɗiɗi nduɗo hen lewru ko nde ɓe jogi darade e yeeso séria leydi ndi gam ñawoore goɗɗo ɗaccitaɗo ko Diop Taïfa ɗum noon caggal nde waɗi lebbi jeetati e kaso gam haalde ko yinanaka fende dow inde goɗɗo heeɓi ɗaccitede taw koye dow sarɗi wi hujjiyanke makko siftinde on neɗɗo so tawi a feni e dow inde neɗɗo walla takki neɗɗo walla haali mum ko wodani so nayima yeeso lawol sa renaki tan ko kaso woni janje ma tene kadi ma fawe ko teddi e dow mum ɗum jeeyi sababu fende gurjanango wona hunde hande wonde ñalawma kaɓantoɗo walla mbiyen ñalawma haɓade ñaw biyeteɗo diabète association Sénégal naɓe taw ko wallitoɓe ɓen joguiɓe on ñaw on association ɓe keɓano ñande 14 nduɗo en lewru novembre ko ñalawma nde windere nde mawninta ñalawma haɓade oɗo henna boros biyeteɗo diabète mo ganduɗa hande ne ɓeydi no fewi nder leydi ndi Sénégal limore wayritinde ko wonno ko hitande ujunaji ɗe 15 kene fotta wonde 46 million 46 ujunere taw ko kan gonduɗo hen tati piccal 4 e kala a temedere keddoɗen koye nder leydi ndi Sénégal moɓodiral manggal no fewi yiɗi yuɓɓinde ngal ɗon moɓodiral ko Aliou Sall dawriyanke gonnoɗo maire mo Guédiawaye erima région ngaji leydi ndi Sénégal kala ɗum noon waɗata ko ñande 11 nduɗo hen lewru aseɗo ko nden o yiɗi moɓodirde yimɓe kala gam wallidde Amadou Ba hoore jaggoɗo leydi Sénégal gembiɗo gam ƴamande diɗɗal Benno Bokk Yakar e sumgoji hitande fayande nde
ɗum noon yiɗi wadde ɗum koto bawal mo grand théâtre taw kadi ɗum o inniri ɗum ko renfort wayno ɗum ko renfort andole sono rewa taw kadi ganduɗa ko yidde wallide sembe Amadou Ba to boyinaji ene tawi nder commune mo nabbaji siwola hanki sanga 13h julal tisbar ko nden cumu teska banggue sardiŋaji to fayedde guenale to cumu onon ko kewɗo doole no fewi tene kadi ko jawɗo taw kadi tintinama ɗuma gardiɗo o e forêt mo diwan Matam sappo pompier en jaawi arde kono kadi ñibo cumo ñippama ala ko bonni sona kuɗoli e leɗɗe ala ko bonni haydara goɗɗuma to weeli ngara wuuro wiyetego Saddaga yiita toon ko guesa Kanabisa taw ko huuɗo bonko ko ɓen jeynoɓe on sawa mbiyama teb kono ban guesa wawi dirguitede en waɗɗani leydi Gambie Grand Médina ko ɓiɗɗo gorko kame nene mum mbiya teb kamɓe ɗiɗo kala woni golle mabɓe ko wadde trafic drogue ɗum noon suka gorko wiyete ko Ismaïla Gueya ko chauffeur iwi ko toon to Gambine suuɗi e 16 mo joɗoto kene wona kiloji 3 taw ko cocaïne nden o nanggama bettere caggal kay police betti nene makko to galle mum Grand Médina ne wonde makko nden ɓe gari ha toon noon ɓe puuyi galle o ɓe tawi toon kene foto wonde 12 gram taw kadi on gram jeyɗuma ko Tayibou Diallo yummum wonande suka gorko noon ɗum haawi ɗum no fewi saabu andano yummum ne waɗa trafic drogue tene kañum ne waɗa ndeke yumiraɗo ne waɗa yummo noon waddata koye sehil mum goɗɗo biyeteɗo Khadidiatou Diallo ɓe jokkodiri koye nigérian ajo gonɗo to Kaolack kamɓe kala ɓe mbiyama teb aɓe tawi e juuɗe ɓen dadiɓe sen giwi to leydi Sénégal ndeweten koto mbotto juuroɗen musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe werede gueno yo duuma e ma an dendagal mayɓe julɓe kala jayni weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yejjittama kala takkusana ɗo ojoji ma kewno lumbade gam weltinde bandiraɓe ɓe yoga e kumpital ngal gaddanta en toon to Ziguinchor to leydi Mauritanie paɗena musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia hanki o hoorejo leydi Mauritanie yuɓɓini jonde batu jagode arti yogay projet ji kewɗi gam ƴellidde yogay gueɗe e nder leydi ndi Alhassane Oumar Mbotia assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullahi Saar kabru men ɓuuri tengtude ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hannde o naasaande jeenayi lewru jolal ujunaje ɗiɗi e nogas e tati batu jagorɗe leydi Mauritanie wawde wadde e kala yontere waɗi ñande kay hono jaslade jettati lewru jolal ujunaje ɗiɗi e nogas e tati e gardugol mawɗo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani e ndun nguɗon batu ɓe mbawi kono yurnade woni ɗin projet ji ha wawde ni wadde ɗin kadi jaɓde won ɗin kadi hono décret ji wawde kadi nomde taw ko président de conseil d' administration taw ko école normale ɓen jangguinoɓe woni eni mo Nouakchott projet décret bawɗo kadi wadde jaɓande 45 taw ko permis de recherche pour ɗiyen taw kadi ko gueɗe par de groupe 2 taw kadi koye ɓeɗen ɗin société ji projet de décret wawi kono jaɓande kadi ɗin permis ji jeeɗiɗi wawde kadi wadde kono witto woni ɗin kadi gueɗe ko fatta kono groupe 5 taw kadi ko ɗin société ji kewɗi no fewi ɗiɗo projet ji ɗiɗi décret maɗi mbaw kadi kono yurnade wona ɗen gueɗe fodde 52 taw kadi ko ɗaɓɓande yowtinde e bittugol taw kadi ko ɗen oqirde taw ko groupe 2 o taw kadi ko ɗin 45 taw ko société ji taw kadi ko oqirde e groupe aji kono 5 taw kadi kono ko phosphate taw ko ɗin société ji kono jeeɗiɗi taw ko ɗen oqirde kadi tottade ko fati noon e wawde kono laɓɓinde e wawde kadi kono ƴewde taw kadi ko fatti eɗen oqirde kayitɗe ɓe mbawi kadi hono ƴewde ɗum taw koye décret ji ɗin ujunaje ɗiɗi e nogas e tati taw ko ɓolum 47 wonno ko 15 lewru février ujunaje ɗiɗi e nogas e tati e goɗɗo ko numéro ujunaje ɗiɗi e nogas e tati ɓolum 49 wonno ko 15 février 17 février ujunaje ɗiɗi e nogas e tati taw kadi ene wawi kadi révidede yuɓɓine ha ɗon wawa kadi taw koye ɗiɗon
ɗiɗon kadi taw ko titre ji minier kadi ko fate kono carrière o ko fate e ɗin taxe uji ni ha redevance uji ɗi foof taw kadi kono e qima hen projet décret wawi kadi nomde wonɗeɗen terɗe kadi ko fatti hen conseil administration société kono Mauritanie en ko fatti kay commercialisation ko fatte e liɗɗi ɗum woni SMCP CEM projet décret wawi kadi wonde hono ittude e wawi kadi lomtinde oɗo décret woni taw kadi ko ujunnaje ɗiɗi e jeegom taw kadi temedere capantati e jeeɗiɗi wonno ko 1 décembre ujunnaje ɗiɗi e jeegom wawi kadi waylude oɗo statut taw kadi ko particulier en taw ko enseignant ji ko fatti e fanniyankoɓe taw kadi ko oɗo projet noon ma waw kadi waɗande kadi rendinde e ko ɗin ko mbaɗaɗi guila test uji taw kadi ko gadane ɗi ha e test uji hono joɗɗi ha wawa kadi wawde rendinde kanƴi ɗiɗi foof ko fati noon e ɓen taw ko spécialiste en e taw kadi ko wawde kadi ƴettude ɗin taw kadi enseignant ji fanniyankoɓe de wawa kadi wadde ɗumen hen taw kadi ko ɗin nawna ɗumen e wonde candidat ji ko fatti e ɓen yaaɗuɓe batte science taw ko paramédical e ɗum noon kono batu ngu wawi wadde kono ƴewde e ɗin taw kadi ko ɓen taw kadi siftinde e jonde mawɗo leydi ndi e ɓen taw kadi ko président du conseil régional ɗi hani e wawde ko ƴettude kono pellital kono laamu ngu e wawde kadi jokkodirde e mabɓe gam ƴellirgol ɗiɗon kadi ko diwanuji hani e jokkodirde e wone ɗen taw ko ardiɓe kono taw kadi ko palɗe ɗe ɗum ɗo foof ko wawde kadi marma garɗin liggueyaji mabɓe jagogal ndendirɗi e jaccengol wawi kañumne wadde bayyinago ko fatti e gueɗe nder leydi ndi jagogal ko fatte kono kadi taw kadi ko commerce hani e mbaylandi e kadi ko fatti kono banggugol kañumne wawi wadde ko waɗi bayyinago mum ko fatti kañumne premiére taw ko édition taw ko des journée nationale ko fatti e mbaylandi ɗo e nder leydi kono Mauritanie nodduteɗo taw ko nam ɗum waɗi wono wawi wadde kañum ko bagginago mum ko fatti fandare koɓe ƴettude wawde addude oɗo premiére édition taw ko des journée nationale ko fatte mbaylade ɗo e leydi Mauritanie ɗum ko wawde kadi ƴellinde kadi kono mbaylade Mauritanie wawa kadi nawrude kadi kala ko wiyete taw kadi ko patrimoine culturel et de sensibilité et de taw kadi ko sensibilisé taw ko public ɗum kadi ko fandare mum ko wawde kadi hutorade e wona ɗen e gueɗe mum ko wayno wono mbaylade mum hani e ko fayi arde ɗum noon jagogal ko fate kono action ko fate kono social hani e suka e ɓessugu jagogal kono nderderi e jaccunugol ɓen mbawi kono wadde kadi kadi bajjinago ko fati e ɓen sukaɓe taw kadi ko ɓe jinnaɓe mumen guuran e wawde kadi kono ɗoftude e ɗumen jagogal parugal ko délégué jagogal kono des affaires étrangères e coopération ɓen murtinaɓe wonɓe caggal kono leydi kañumne wawi kadi wonde bayyinago kañumne ko fati kadi e gueɗe caggal kono leydi ɗum noon ko woɗo batugu wawi wono nomde wona ɓeɗon yimɓe ko fatti e jagorgal kono taw kadi ko justice woni ñawore administration kono central mabɓe direction général mabɓe de l'administration taw ko ɓen taw kadi ko ɗon ɓe yimɓeɓe cokete woni pénitentiation e ko fatti kadi e réinsertion directeur général mabɓe ko Abdullahi Abdallah gonnoɗo kay directeur des affaires taw ko pénal hani e d' administration taw kadi ko ɓen kadi sokama woni pénitentiaire directeur général adjoint commandant ko Ba Mohamed Ghali direction des affaires administratives taw ko directeur Cheikh Abdullahi Saar o wonno ko directeur des affaires civiles et du sceau directeur taw kadi ko sécurité mabɓe taw kadi ko des établissements pénitentiaire directeur général wona hen directeur ko commandant Cheikh Ahmed El Qassem Zeyn direction ko fatte de la réinsertion direction ko directeur ko Mohamed Abdullahi ou Mohamed Yahya o wonno ko directeur adjoint des affaires taw ko pénal hani de l'administration pénitentiaire direction des affaires pénales et des grâces directeur makko waɗani ko Mohamed Taqiyullah Mohamed Vadel ko on ko magistrat direction directeur adjoint Mohamed Dati El
hebdal taw ko on jogui ko master taw ko droit de l'homme direction des affaires civiles et du sous directeur ko Abdullahi Ahmed misk on ko magistrat taw ko gueɗe taw ko ministre des finances cabinet jagorɗogal ngal ko chargé de mission ko Mohamed Yahya Wul Ahmedou kanko de o wonno ko conseiller auprès du cabinet du premier ministre ko ɗum de wonno e batu jagorɗe mabɓe mbaɗno ko ɗo e ñalawma kadi taw kay ko jeslari kono ɓenduɗo de e ɓeɗo kadi kono mbawi kadi kono nameten boñ Allemagne ko yoɓiti e faggudu wallitiɗiɗo hono Mauritanie million ngaji ɗiɗi taw kalso euro ngam wallitare laamu ngu fecci million ngaji ɗiɗi e ɗin landaji taw kadi ko politique sappo e joyyi taw ko landa politique woni dawrugol wawi kono feccade e ɗiɗo police moniti hono Mauritanie kañum de nangui waɗa boniyankoɓe e taw ko sappo e ɗiɗo ɓen kadi taw ko joguitiɓe taw ko joguitaji kewɗe no fewi ɓe tawde ɗumen noon gueɗe kewɗe no fewi ɗum noon ko ɗo e nder leydi hono Mauritanie joni joni ko hadde men gastude kabaruji men ɗi on Saar Abdullahi Saar e dendagal hono ɓesgu leydi hono mum tan hettiyankoɓe buuɗal hono jurmede enen jettuma an e hoorema enen jetta kono ceerno Khalidou Abdoulaye Sy enen jetta noon hono oɗo kadi kono mbiyete kon Ousmane Ly mo dande welde o tawde ko ñiklowo hono yimɓeɓe haɗa ɗumen kadi kono yewede kala saaha ɗum noon amin ñagonomo kadi moƴƴere e ɓamtare e udditare e yajede de Allah rokkata mon kisal e ɓamtare e cellal foof nde tawno wadde ko woni buuɗal yurmede adi kadi ko findinde adi ko jertinde adi kadi ko rokkude e neɗɗo kala foof tawa ko yiyande hono moƴƴere ɗum noon amin mbiyamon kadi yo Allah yoɓɓo moƴƴere e ko dingal ɗo gollal hono payodingal ɗum noon wonno ko ɗo taw kabaruji men e leydi hono Mauritanie ko musidɗo moon Alassane Oumar Boji kono ko mostano ɗum gam weltare ɗiɓe fulɓe andodinama fedde heɓlo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocca golle ma jooɗi peewi no feewi toon to gendi leydi Mauritanie e dow ɗemgal maɗa min duttiɓe teddungal kamɓe ɓen hettiyankoɓe yewtere men buuɗalirmede nde ganduɗa ari ko firndinde e jertinde e weltinde e wattidde yimɓeɓe ha mbatta ñamde bool goto taw kamɓe kala ɓe jala hay goto tikkodirani e goɗɗo o hôpital Saint Jean de Dieu tawete to Barcelona ɓe mbawi oppirde kene foto wonde waktuji joyi wonande ɓen sukaɓe ɗiɗo jibinanoɓe to Nouakchott ɗum wonno ko 7 octobre to Nouakchott haɓe mbawi nawede toon to Barcelona oɗo saaha ɓe cerdama taw kadi hurliɓe kene foto wonde nogas spécialiste oɗo saaha gueɗeɗe kala ndewi lawol Mohamed Cheikh Al Qaswani hande o ƴetti lana mum ndi o fade toon to Arabie Saoudite gam tawtorede wonande some baɗo toon Alhassane Oumar Mbodj ma en garto e hen ñalawma janggo so jomiraɗo haaji sengi wi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali armée nationale mo leydi Mali woni fama ɓe erima wonande finoɓe to kiidala ne basata nadde e ngal ɗo dinguiral ngal ɓen joguitiɓe armée ji ɓeɓe noddiri bandiji joguitiɓe yiɗɓe addude fitina no fewi ɓe kolliti ɓe loyndima haaɓe keeɓi ko laaɓi kay ko nden ɓe kutori drone gam wawde derguidde kene tolno e otoji tati blende taw kadi no otoji tati blende wonno e muɗum ko ɓen witeɓe hoɓelen joguitiɓe armée ji taw kadi ɗin otoji blende accuno ɗum toon to kiidal ka mumen ko ministre mo loni accuno ɗon ɗum jeeyi sababu en derguiti ɗum ha laaɓi kono ɗo saabi ndentina finoɓe to kiidal nde ndentoto jillodirde e ɓen ɓeɓe mbaddata e kala saaha police fawi juuɗe mum e sagataɓe tato ɗum ko toon to Bulkasum Bogo kene foto wonde 53 tuufere taw ko huuɗo bonko ko woni koɓe tette nder camion goto giwɗo to leydi Ghana ɓen noon ene tawe e juuɗe o saaha a gonaɗo. To leydi Mali keddorena joni cattal ngal ɓe iniri oneka Mali taw kadi ko ngal catal ɓe juɓini heblo balɗe tati e nder goɗon heblo noon woni fandare mabɓe kay ko huccudirde on seeji ɗi ganduɗa yahoɓe ene ɗaɓɓoya koppareje kewɗe no fewi ne gadda ne maha jumaje jamaji
en mbaɗen financement ji goɗɗi no feewi taw kadi e gardugol ngal cetal woni Moussa Sule Samake ɓe kolliti fandare mabɓe ko loskude ɗin ngaluji holto ɗi giwata e holko jeeyi sababu ɗi naati leydi ndi nde tawno saaha kala loskude woni ngaluji garoji taw arat koye diine farat koye diine holko jogori wonande yimɓe holko jogori jibinande yimɓe nde tawno won cete goɗɗe taw ko cete ɓen jogitiɓe taw kadi ganduɗa yiiɗi ko hebde lamorgo walla goɗɗuma ɗum noon fuɗɗoto ko 2 janvier 2024 ha joni koto Mali keddotoɗen finoɓe to ñorodi Sahela kolliti metti mumen no feewi jeeyi sababu noon hollideɓe mette mabɓe ko kuppiraji courant no feewi teskede ɗo saaha nder leydi Mali ha tenti noon toon to ñooro wona ndiyam ɓuɓɗama wona liɗɗi wona tew wona kadi kala ko mbaɗɗa e nder congélateur maɗa tene kadi aɗa hutoro gueɗe goɗɗe guila e ñowtola hay fannuji goɗɗi kala mum koko dari ha tenti noon yogay entreprise aji walla société ji walla usine aji taw tambi ɗum ko courant oɗo saaha ko caɗele mawɗe teska hen sen giwi to leydi Mali koto leydi Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya hoorejo leydi ndi hande o ƴetti lana mum ndiwowa toon to Bawol lade diwoje ngal Ahmad Sékou Touré ngam yaɓande toon to Arabie Saoudite tawtorede jonde sommet arabo hakkude ligue arabe ko fate banggue caɗele Gaza kam e ko fate faggudu kala nden jonde noon joɗoto ko to Riyad kanko colonel Mamadi Doumbouya ngol watti lawol ɗimmol yaademo caggal taw koye caggal Afrique e hoore mum garigol ngol wonno koto sommet jonde joɗinode taw ko jonde Nations Unies assemblée mum général ngol noon ko fade toon to Arabie Saoudi to leydi Guinée keddana joni Guinée Conakry autorité ji leydi ndi jaltini kene tolno e 500 millions koppareje franc guinéen ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum koye dow hoore Claude Pivi mo ganduɗa on colonel dogɗo e kaso ha hande ne yiile suwata o yiitede dogɗo guila ñande nayyi nduɗo henna lewru ndu gonɗen taw kadi holliti ɗum ko on biteɗo Charles Alphonse tambiɗo oɗon fannu holliti kala kay pawɗo e makko yitere kam tigui jeyɗeɗo henna koppareje sen giwi to leydi Guinée paɗen koto leydi Togo ex chef d'état major des forces armées togolaise Félix on biteɗo Félix Aballo kam taƴana hanke yeeso tribunal duuɓi nogas e kaso woni ko jogori lelade kanko on chef d'état tumaɗo yoɓino fittando colonel Toussaint Madjilouba on woni mo yoɓino fittando mum wonno koye mai 2020 kono kadi wona kanko tan woni taƴanaɗo jogori lelade kaso chauffeur on wonande colonel balaɗo kañumne ene taƴana duuɓi 15 kaso walla ni on chauffeur chef d'état o omo taƴana duuɓi 15 kaso ne wonde colonel goɗɗo biteɗo Ali Kodjo onne kadi duuɓi 15 kaso kamɓe kala ɓe tuuma ko juuɗe mabɓe ene moddi hen to Nigéria keddotoɗen to Nigéria fandare Nigéria oɗo saaha taw kadi koye lewru mars 2024 ko mahde kaggulaɗe mawɗo kaltateɗo toon to Lagos ɗum noon holliti ɗum ko Mahamadou Bello Koko kanko holliti ɗum to Lagos ɗum ko hanki o holliti wonande laaɗe mawɗe giwoje nder windere nde kala so tawi ngari taw kayne mbawa haggude ɗon jeeyi sababu on kaggu wonata ko luggiɗendi taw kadi kala sifa laana pottano huɓere ɓurka ɗum walla immeuble kala mum tawne wawa kay haggude ɗon taw dañata hay caɗele goote beele wonande on kaggulaɗe wona kaggulaɗe mo windere koɓe mbiyata kaggulaɗe mo international kala ɗo giwɗa aɗa wawi haggude oɗon fanno to Nigéria haytini jillo hoorejo jagoɗo taw ko leydi Tchèque on noon jinnoɗo wadde jillu mum to Abidjan lamorgo leydi Nigéria ɗum noon ko caggal nde Nigéria holliti wonande jonde joɗi noon ñande nogas e jeeɗiɗi octobre toon to fedde gotago windere ngam sudde juuɗe mum wodde beele yo jeygue darto hakkude Gaza kame Israël Tchèque kañum e hoore mum hollitino yo jeygue jokku kay wonande Israël ko fellata go ene yaadi hen no fewi Abuja noon Nigéria holliti hen mette mum kanko on hoore jagoɗo ponnoɗo wadde jillu makko
ton to Nigeria holliti jaɓɓota komo e nder leydi muma to Côte d'Ivoire Alhassane Dramani Ouattara ɓeydi sembe nden kay kisal armé gendi leydi mum taw wari ɗum koye jagorɗo konu gendi leydi ndi woni mini ko biyeteɗo Tene Brahima Ouattara kene tolno capanɗe jeeɗiɗi wehla capanɗe jeenayyi walla mbiyen capanɗe jeeɗiɗi nayya wehla taw komo hinde martaba towɗo mo jar mum woni ɗiɗi piccal 6 milliard koppereje franc CFA woni gay ko sooda ɗum ɗon kene wona 3 million taw ko matériel uji goɗɗi kay bawɗi tigui tammanade wonande nden kay kisala wonande ɓen koninkoɓe haɓɓura kadi wawde ɓattade gam oɗo saaha jogade nden e kisal juɓɓingol kan 2024 jogoɗo yuɓɓinede ton to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire Ouganda États-Unis d'Amérique caggal nde yaltini Ouganda taw koye diɗɗal ngal mbiyata AGOA taw kadi ɓen leyɗele jiyaɗe ngal catala en mbawi nannude marchandise uji men kala to Amérique taw joɓata ko fate douane ɗum ko caggal wonande Ouganda sali kala kene wiye debati gorkati ha nawini nden ñawore toon to suudi sarɗeji leydi mum kala kay ñaaƴowo ko debati gorkati leydi ndi ko ñawore sattude fawite dow Amérique holliti ɓayde ɓe jaɓɓi haqqe fodde innamade kamɓene ɓe kutorta ko oɗon fannu oɗon gorkajo noon hoorejo leydi ndi woni yiwari Museveni erima ɓiɓɓe leydi mum ne darnata koyɗe gam oɗo saaha ɓeydude golle e oɗo saaha kadi koɓe ndemata ko eno ɓe pewnata ko kala nde ɓurata kadi wawde yuɓɓandeɓe e ndera leydi mabɓe beele ɓe mbasa tinde ni wonande ko Amérique waɗi ko sa ɓiɓɓe leydi ndi guila ɗum ha ɗo ala kala kalɗo hen haydara firti ko ɗum haydara ala ko wattaɓe kono kadi wo erima Afrique naɓe ne mbattata haqqillaji mumen ɗeɗo henna gueɗe so tawi tan wonti kala ko caliɗa ɗon e ɗon wadde ko caleneɗa taw ko caliɗa ko koye leydi ma ko hunde nde poɗɗa wadde ɗum Afrique ji poti ko yurinta ɗum koye konnguɗi Museveni hoorejo leydi Uganda paɗen koto Tunisie joyo dumbanoɓe guila 2013 taw koye gueɗe ceɓɓitiɗe yogay jangoji bannoɗi toon ɓoccitinoɓe kaso dogi jiitama naggama nawtama toon to kaso Algérie Libye société algérienne mbiyata Sana Trosa waɗi jillu mum toon to Tripoli lamorgo leydi Libye ɓe dañi joɗodade laamu keptinagu ngo ɗum noon ko yidde fuɗɗitade golle mabɓe e fannu gaz onande on société kañum yiilotono toon gaz guilay gurdam Kadhafi kono guila tan Libye naati caɗele ɓe dartini golle mabɓe kono fandare mabɓe oɗo saaha ko ummitinde golle mabɓe to leydi Égypte campagne sumgoji leydi ndi tijjaɗi 10 décembre ɗo tan e lewru ko hande fuɗɗi kono ɓiɓɓe leydi ndi kala hen namdaɗo andani nde tawno lundiyankoɓe hewɓe ko dogɓe jaltile ndi woni hen ko dumbaɓe Abdel Fattah al-Sisi kam tan lewoto e ngal ɗo henna dinguiral paɗen koto jolam jaberi Qatar woni dogoɓe koyɗe jaam hakkude Gaza e Israila kono kadi haaldata koye Amérique fandare mabɓe noon ko otage uji jaggaɗi taw jagui ɗum ko Hamas 10 walla ni 15 mabɓe nde mbawata accitede taw ko hoɓɓe jeeyaɓe toon to Amérique beele kadi jeyguene darto kene tolno e balɗe 10 haade kadi gueɗe goɗɗe huccanede siftinde moon guila tan 7 lewru octobre nden fiyande bonde wande hakkude Gaza kame Israila jeeyi sababu hande o kene tolno 10 ujunaje 1,590 neɗɗo mbasi en pittali mummen kanko on hoore jaggaɗo leydi Israila wo holliti dartinde jeygue ala ɗon ɗo otage uji ɗi kala accitaka kono kadi oɗo saaha Amérique e hoore mum kaldigal ngal ɓe kalde Qatar fandare mabɓe ko jeygue yo darta soko balɗe 3 beele otage uji kewɗi kadi mbawa haalede beele kadi no ɗaccirte taw koye dow wayga e sarɗeji ko fate guerre Israila Hamas Emmanuel Macron hoorejo leydi France yuɓɓini hande jonde ko fate kisal nden ka aade nden jonde noon tawtorama ɗum hooreɓe leyɗele kewɗe ko noonne kadi hoorejo leydi Palestine woni Mahmoud Abbas tawtorama ɗum o yuɓɓinima ko toon to l'Élysée laamoko leydi France kanko on hoorejo leydi France Emmanuel Macron wo arti e oɗo saaha wiide ko ɓuuri yawde yo jeygue darto hakkude Israila e Gaza kono kadi oɗo saaha haqqe innama de
foti ko tottede ha timma wonande ɗiɗo ene pittali guitteteɗi e gañgañalde e wellitade taw kadi hay goto a haalata ko wona ɗum ko noon israila holliti hande o tami Gaza e jungo kene natane yalta kala ɓe kurlima ɗum kono kadi oɗo saaha woni hen kolliɗɓe beele wonande Palestine wawa tigui kañumne wonde ndimadi Gaza walla Gaza wona jimadi Palestine wonande Hamas Gaza iwa tan haalaɓa natta lamade ɓen sagataɓe foof tan wonta e jimadi leydi ndi a gotiri paɗen koto Iran ko France najo goto biteɗo Louise Arnaud kam tigui ñaawa duuɓi 5 kaso kono laamu leydi France holliti ɗum ko biftaɗo walla tan ko dahaɗo e mbadi sofdi o nanggano ko septembre 2022 tawala kala ko waɗi kono ɓen tuumimo koye gueɗe a ñukkinteɗe Ukraine jofima peɗeli Russie kam bombi wonande kaggulade taw koye bateau civil en jambour en e nder région mo Odessa kadi e noon hewɓe gañiɓe hen hay so tawi woni Russie hay commentaire goto waɗani hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabroji garanden kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiran en